bandiraɓe min calmini moon koɗo men hande ko Ali Mamadou Niang ene jeeya wuuro ene wiye e Thilogne tabarakallah machallah kadi ko goto e ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓiɗɗo pattam lammo hande ma en jewtude makko ko tengti caggal leydi ma en jewtude makko ko fati manan e ɗanngal ko welama mawɗo hande noon o itta saaha makko o rokka ɗum manan bandiraɓe émission Sénégal men taw ko e Vindere TV ko addi foof Ali Niang min beltanimama ene dokkuɗa bandiraɓe saaha o calmina bandiraɓe on saaha puɗɗoɗen nadde e yewtere nde. Assalamu alaikum bandiraɓe furankoɓe, assalamu alaikum Vindere Sénégal. Ko ardi fof calmini bandiraɓe fof Fouta rewo e worgo kala to ɓiɗɗo Foutanke woni e duundu babaɗo me mi salmini ɗum mi juurimi ɗum. Min mbiren ko Ali Mamma Niang on jeeya nokku men ne wiye Thilogne ɓi Mamadou Ali e ɓi Assa Kawori Dia leegal men Jaɓɓe Sala. Ali soko tawi en duttima caggal seeɗa tuggude e duuɓima jeeɗiɗi ha duuɓima capantati e joyyi so tawi no min jilotoma Ali o holɗo neɗɗo o wonno koye leydi Sénégal wonno koye jangguinede wonno koye awde wonno koye aynude exactement e nde ɗo tumbere holto Ali wonno? Eyyi min jibinami ko ɗo e Sénégal wuuro wiyetengo Thilogne mbimini leegal Jaɓɓe Sala ko ɗon to Thilogne ɗo ko ɗon janggumi école ɗon janggumi ɓuran ko ɗon kadi kuccumi sakam ɗannimi e goppumi école en 90 à classe de 4e collège ɗon kuccumi sakam ɗannimi paami ɗo e Dakar 92 ha 94 moɗo ɗo e Dakar moɗo ɗumen 94 gummimi ɗo e Dakar nagami Burkina Faso jaami to kamni wiye ex maire de la commune de Thilogne mi wiye Sidi Kawori Dia jaami gabbimi ɗum Burkina Faso ɗen mbanmi toon 2 ans nde puɗɗima umma toon paami doolade dendude Amérique. D'accord bandiraɓe paami caggal a nanni en Amérique ene wayno ko ɗon puɗortoɗen Ali aɗa teska e darade e pelle ɗanniyankoɓe waɗi ni pelle ɗe ganduɗa pelle pattam lamiji teskaɗe ko wayno Pulaar speaking ko wayno teyade Thilogne ko wayno pelle goɗɗe gonɗe e caggal leydi ko ardi foof holno natirɗa e ɗeɗo pelle hani ene waɗi hen pelle aɗa wona hen gardiɗo? Eyyi ko ardi foof eɗen jetta Allah eɗen jetta jinnaɓe eɗen jetta kadi nokku mo jiɓinɗen o woni Thilogne min moɗo sikki Thilogne gila mi wattani haqqille moɗo yaaha dubal leyki amen arrondissement ɗo ɗon waɗateno réunion ji guila min pamɗi kala nde wuuro ngo nodda réunion ji emin jaa min keɗo ko mawɓe kalata ko ɗo ɗum woni ko fuɗɗi nadde e noppi amen e nder ƴiƴam amen min mawnidi hen ɗum tagui nde min jalti leydi ndi to min jetti foof min natata pelle so min jettima pelle min ɗoyray ɗum ko yettere Allah e yettere par ce que somi wima Thilogne tan Thilogne ko wuuro idigo nadde e évolution pelle to banggue Fouta men eyyi nden wiye toon min guidiri ko fedde ne wiye ɓuural yeehi ha juuti Vindere France woni ɗanniyankoɓe France ɓen keɓɓiri mbatti ɗum teyade ɗum noon tagui minen ko école aji ɗiɗon min janggi wona laamu waɗi ko école aji ɗi ganduɗa ɗi teyade pelle amen mbaɗi koye dispensaire uji ɗimin cafri koye forage uji mbaɗaɗi e pelle ɗe mbaɗi min jari ndiyam donc noon ɗum so tawi a jibinama ɗum a mawni ɗum sa yeehi aɗa foti annene tamo Allah hokkuma énergie o mbaɗa ɗum e pelle min ko ɗum susnimi pelle ɗe nder caggal leydi. D'accord pelle ɗe caggal leydi nde garɗa nde pelle ɗe ne woodi ardinoɓe ɗumen ko gonga ni waɗi hen pelle taw jeeyino ha ɗasɗe ardinoɓe ɗumen ɓe taw puɗɗima mawnude woɓɓe cuwa arde honno mbaɗɗa tan ha jettiɗa mbaɗɗa intégré pelle ɗe waɗi hen ni pelle toon ɓe guittumana mbamma hoore mbima ya liggoto pelle ɗe? Eyyi moɗo yetta Allah wuuro wiyetengo Florence Kintaki mi waɗi ɗon gummirimi New York ko l'an 2000 96 ha 2000 ko New York gonɗam nde gummimi New York min directement paami ko Kintaki woni Florence Kintaki nde jettimi ɗon alhamdulillahi rabbil alamina mi tawi ɗon mawɓe mi tawi ɗon guiƴiraɓe kono e nder daawal duuɓi sakkiɗɗi nde joguinoɓe pelle ɗe nde hankkadi ene ƴeewa sukaɓe heɓɓotoɓe pelle ɗe
min mawɓe hewɓe ngare yam disnademi fedde nde fuɗɗima hankadi rostade to banggue yimɓe ɗum noon hono men so ngari so jaaɓi nadde hen so jaaɓi tambade ɗum fedde nde waɗa développé ha ɓuura ko to wonno ɗo e maɓe gon ɓe goni ɓuuri yimɓe jeeɗiɗo mawɓe jaranmo limta ɓe ngare yam disnima kam kalan yam ñaagui kam ɗum tagui nde jammi nde pellimmi e minen kala ko mon naata mo fellir somi fellitani mi ala mi wona neɗɗo waɗowo hunde moɗa hen mi ala hen somi wi mi ala hen tan mi ala hen so moɗa hen tan moɗa hen ɗum tagui Allah wallimi tambimi Pular Speaking mo Florence min mbaɗi hen gueɗe kewɗe min pindini wuuro ngo min jangguini sukaɓeɓe hay sukaɓe tokosɓe jangguinoɓe duuɗe ɓuran hono imam ceerno ibrahima li guiƴam de Thilone min kalde mum ene jangguina sukaɓe pular e ɓuran ɗum foof taw Pular Speaking ene tambi ɗum rewɓe worɓe min jokkotiri mabɓe min batti wadde hay ko wiyete conférence sakka korka min mbaɗa conférence annuel mo ganduɗa ɓiɓɓe Pular Speaking foof taw ne ngari ene daari ene sukaɓeɓe min codan ɗumen cadeauji ɗum foof ko jogade orientation fedde par ce que fedde namdi ko feuille de route jogade orientation joganade ɗum pinal joganade ɗum pellital joganade ɗum gueɗe ɗe ganduɗa il faut ko sacrifice mawɗo namdi tama a waɗat hen a paɗa hajuji ma mbaɗa hen a dadoto a jogor vision ko ɗum woni ko wurnata fedde wona waɗama tan oppama deeƴi foof so fedde waɗama bureau ngo kadi Allah wallimi joguimi secrétaire pinanɗo pelle ummorino ko Atlanta ari omo jeeya e mawɓe idiɓe wiide min ara min jago fedde nde par ce que kanko woni secrétaire général Abou Ngam de Bagoudine Pular Speaking fof ne andi ɗum par ce que kanko o joguino caral Atlanta kono omo jeeya e idiɓe pusde yomi ar mi tambo fedde nde yomi ar mi ardo fedde nde donc ɗum fof ko ballal e ballal hono ɓeɗon ɗum tagui minen Pular Speaking fof ne andi section Florence Kintaki ko section ɓurɗo darade e section ngaji dariɗo to banggueji foof ene ɗum koye ballal Allah voilà joni Pular Speaking caggal jangguinde toon sukaɓe e wadde mogoji e wadde manan ñalɗi piine holko ganduɗa Pular Speaking waɗi ɗum hunde memotode yiyatonde no wiirteni de quelque chose palpable et visible taw ko oga banggue e leyɗele Afrique leyɗele men ɗe ganduɗa Pular ene haale hen holko ɓe mbaɗi eyyi Pular Speaking kadi il faut yimɓe paama Sénégal tan jeeya Mauritanie jeeya ɗum waɗi mbimi oga banggue Afrique eyyi Afrique ɗum par ce que yimɓe hewɓe ene namdo wona fedde nde ganduɗa kene ƴefta jawdal ɗe aɗa andi fedde foof waɗi ko règlement intérieur règlement intérieur o holno lelori holko adduno fedde nde ko nde fedde jokkere endam hol idinoɓe sankade ronka holno waɗa ko ɗum waɗi créé ndeɗo fedde ko hol ñawnoɓe leeli donka holno nawtirte ɗum waɗi ndeɗo créé ndeɗo fedde miijoji ɓulna waɗira noon aduna noon yara kene waylo wonno tan ko New York yeehi yimmene caro e laddeji he Allah resen reeni en hande par exemple 17 à 19 sections e nation wide United States of America ganduɗa e guure ɗe section ngaji Pular Speaking jogui to banggue Afrique fedde nde wona fedde ittonde jawdele ene nawta Afrique kono ɗiɗo duuɓi fof emine heblo Afrique noon eyyi Afrique noon gandata ga ngaluji on mahara e kolaji on mahara boyno mon nafata kayre nde wona ɗum kono joni emine heblo ɓesgu jibinagu rongu emine heblo ɓesgu jibinagu rongu ɗum tagui yimɓe hewɓe ene daari min mbaɗa investir ko wiyete éducation culture taw ko éducation sukaɓe Afrique naaɓe en jangguine hen culture men en jangguine hen foof ɗum ko investir wona investir tan nanngude kalis ene ɗumin non ko wadde investir ɓeɗo sukaɓe mbasa perdude janggo ko investissement mo ganduɗa gattam janggo leñol ngol ɗum ko hen jeeya ko heblo mawgo ene hebla
partout e section ngaji he e sukaɓe no keblirte no jangira culture o e foof ha naata kadi par ce que janggo e jaam cuulel wawa jooɗat tan ha mawni mbiyamo ardan nde ɗo fedde non non il faut wooda ko puntirɗamo par ce que puntirta cuulel tolno ko fota yidde ko fota yidde ko sa funtirim ko foti yidde ko so yeehi hen haw mawni kanko o anda ndeɗo fedde par exemple min ko section am gandumi hitande foof rewɓe e worɓe joguiɓe toon sukaɓe ene keppa ko korka arata ene mbiya ene jiiɗi conférence batteɗo o wonnomo min codnaɓe kaduji cuulel fof min ƴewat cadeau mo ɓuuri yidde min codan ɗum min mbaɗa kawguel ɓuurano très bien kawguel jangde ɓuurano goto meɓe fof refto ɗum fof ko wadde investir e nder fedde nde pour ɗum ko wadde ittude kalis fedde nde ne waɗiri ɗum donc noon ko investissement momin mbaɗata par ce que koye leydi he toon min guuri ko jibinte toon ko il faut heble wona tan oppude ha wiye ha mawne mbiya aɗa ɗumen non non guila ɗum woni ko minen min ɓuuri darnade joni bandiraɓe e paami ko wona ɗum Allah waɗi an ɗannima a umima Cilogne a rewi Dakar a rewi Burkina Faso ha Allah nayima dowlaji dentuɗi diwan Amérique a ɗannima hande soko tawi a ƴeewi e nder Afrique walla e nder Sénégal haade ko ɗon mana gonɗen sukaɓeɓe hande ene ɗanno won ɗanle won hen ndewata koye maaji won hen ndewata koye nokkuji ɗi ganduɗa mbiyani mayde munen ɓuuran ɗumen wasde yettoyade exactement holko woni probléme o ha sukaɓeɓe mana natti susde joɗade e Afrique ene teɗano caggal leyɗele te kadi ndewata kadi e ɗanle dewɗe lawol no jiiruɗa ɗum eyyi min jiirum ɗum ko gueɗe ɗiɗi mboɗo wawi wiide min kam hay goto mi watta encouragé yo rewe ndiyam eyyi kono noon sukaɓe rewɓe lawol less ɓe hande arɓe e lawol less to Amérique to Nicaragua ɓe Allah waɗi ko ɓuuri hewde naati kadi foof ko sukaɓe minen min jettat Allah minen ko wiyete fedde Pular speaking par ce que min jeehino hamin jogui kulikuli ɓe neywi ɓe maayi ɓe ñewi